Assalamu alaikum. Oui, ma alaikum salam. Banam debbo holiyan. Min Diariyatou Sall. Ah ko Diariyatou Sall birda. Semi juman ko an wonno debbo advisor. Ko min. Ah ko ande. Meme nani joni ane advise on cheri. Allahu akbar. Est ce dum ko gonga? Ko gongo. Ah ko gonga de? Ko gongo. Me holko addi bone, holko ittuma gal advise. Umugulam ton non ko aduna wana galle babam wana galle tanam no jariyata dum wana dalila wana galle bamma kon ko galle jom galle ma holko addi ciaral mon dum mi halata hen no si a hala hen kay pour bandira be mbaw famde wana force no par la force a hala hen parce que affaire o heewi halu laaji cowoji di kewi ko gonga halu tuy di kewi ay ko dum tagi non bimi ya famin bandirabe holko addi cieral mon halaka yo leer ani wi'a aldube ka nangam aldibe ka nangam jinmi ko halaka yo leer wana hare wana duko wana jawondiral yakalap wana kadi ciergal gal ganduda gal goto e amin fof su yi goddo in ronko salminde dum ay ko dum tagi non bimi ya famin bandirabe ani advice holko addi cieral mon dum mi halata hen me halna holko addi cheral mon min koy facebook hen nan mi dum affaire o haawi kam affaire o betti kam dum jaaki yimbe hewbe dum betti yimbe hewbe dum metti kadi yimbe hewbe ndeesan ewa joni wadde halna holko addi bone dum mi halata hen ewa taade ana jaban halde farmi namdo advice holko addi cheral mon tayne won hen non ko nafi geedi nan do li jitta haaji mum en nanim wana nafi ke jimi tan ko halka yo leer wallahi wey visa salminama sama ala selo ya ana jariyat holko addi cheral mon c'est dit n'importe quoi advice kany me jaban halte me kalne bandirabe holko addi cheral mon ono holko won problem mon e joni jariyat ko mi nyaage dum sibi allah hala nam holko addi cheral mon baaw mi yittam ko nyam dam gasido ndeesan wey ko gongo nyamde ma ngasi ton me holko addi bone kos jaltindo mi ton ko holdum tawi jomirade wi ma tenoyta a wi an ka keso yo eh jengat tan kono galle ma bubbe ko ledde de kubbuton ya shekhul ibrahima baba lamin jasi me jariyatu o pular ko woni mi famani o pular so hala nyawi yo nandi cillo a fami a wadde so mi fami kalis advice gasi boss advice gasi annene nyaagida dane ma mi anyirta mo basal mi sodirta bandam jawdi min jariyata no min mi may mi tampi fobole may jom bubaje nan nanti di kewi wadde halnam ciergal mon holko addi dum e mi halan mako addi dum min kay ko antan kedimi mi halan mako addi dum ko holdum won ko hali ko hali ko min bura nanimi won program keso bo jitti eh e der program bo jitti onon uhm ina wodi point goto bo min pamodirani min personnellement jariyata me hol kon pamodirani bo don ne woddoita hen me ko tagma wiida woddoita hen so hala nyawi yonandi cillo no hala maka wondi ko famminaake ni hala ka yo leer yakalap no joni ga alhamdulillah advice windi kam message joni alhamdulillah rabbil alamin fan mi jawo message advice ko halat o wi ko mi salminima jeizo ko min advice tagi jariyatu yaltude gallam ko mi biido mire adana mo nawlirado ojo ene hersini ko ko gatche me jairo ko advice hayle ko esko ko gongo ko gongo a watta ko dum addi cheral mon ko dum addi dum advice wi kon addan man nawli rad biida andala wawa mi wawa ndi ma gam hokkani mi dum me onan rewbe hold powder wiide on nawlirtaake min gala fu dum min paydu sabu koy fenande min goni o wadde kay alar faada ar jode suuduma mi jodaaki o sa jodaaki suuduma ma roko anbe ma sabooji mum min ma wod nande jariyata yalti ton o ngaño koppi makko wi alhamdulillah min panno on nyal ko dum tagi mbimi ya ar jodda e suuduma sibar jogi anbe min mi ala gaño
mais jom kala ma advice bi kalma ala gagne ala valeur ko gong e waddu ko tan ma wiide ala gagne hay goto ala droit anjim me andu kam indema boni haydara ko kala o bonnantami be bi jaret sipiram habama seram ala nano hen jari yata de dadimo ton wudere mun habama wala dugdama me min sinok sago ma ana advice on cherta advice ko ned mojo ko jontar ko mojo ko karasir ko nehid ko jom hakille yalla teddinbo e wadde ko on faran ser dan faran yad ko no tawde ko kanko ko dum yid min mi wawa firti mi yalta gallo macca me woron bawna haldu tan pamdiron tawde non fewndi takini temi wawa waylude dum mi halani jomum ronki famde na kalirmini pakolenol argay mi arimbe domi wadan jariyatu e advice do pour be mbaw weldit bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin ya shaykhul ibrahim baba lamin jasi Ganne berne berti